Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jandeli moɗon weltare min dañta e kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subakaltene hannde sikkude tan goto fo ɓenni weekend belɗo deƴƴo ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuri tengtude e jandeli meɗen hannde gueɗe Léopold Sédar Senghor toon to diwan mo France ɗum ɗon noon bagasuji makko no wiyeteno tan ne yeeye gouvernement Sénégal sali ɗum ɗon goɗɗum nane jayndel di banggue dawrugol konngudi Abdallah Boun Abdallah Dionne beele yadat walla yatta e gardiɗo leydi ndi walla jaaɓi walla jaɓani konngudi gardiɗo leydi ndi ha tengti Barça walla Barsaq yaaɓe jettoyaki e artuɓe ɗo e nder leydi ndi joni wonta so Allah lamɗo jaaɓi. noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV on ji tigui jonde gonnoɗo ancien président mo Sénégal walla mbiyen président gaɗano woni tan Léopold Sédar Senghor kanko noon ne anda toon to diwan mo France o tan wonno wadde noon to neɗɗo wonno ɗon bagasuji mum tigui wonta jaydel Soleil oɗo subaka arti tan e gueɗe makko toon to diwan mo France ɓe mbi noon ko vente aux enchères gueɗe makko jinno waɗede kono noon ministre de la culture dogui fayi toon gam tan wadde feere noɓe keɓiri ɗiɗon bagasuji arta ɗo e nder leydi meɗen Sénégal garene jayde enquête kañumne ha joni tan koye gon felo yaɓɓi saabu arti tan ko wiide gueɗe ɗe kay weeɓani saabu noon oɗon vente aux enchères mataw tan walla tan ɗeɗon gueɗe jaɓaka walla ɓen jiidodirani taw kamɓe koye mabɓe beele ɗin bagasuji ma waw artirede ɗo e nder leydi meɗen Sénégal wadde patrimoine walla wadde tan histoire mo Sénégal mofte kono ɗum ɗon noon ne wawi wiyede kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ɓe jiitodirani ha noon neni haale haala rutte ɓeɓe ganda goni tan ɓesgu makko garen ha joni jayde libération noon e oɗo subaka kañum noon udditi tan ko banggue Barça walla Barsaq ɗum ɗon noon ɓe mbi ko haɗo laana koko majji e nder ndiyam nde majji nde noon ha joni tan ne wawi wiyede guila samedi ne wawi wiyede koreji mabɓe jiitani ɓe ɗum ɗon noon addi gueɗe ɗe ganduɗa yete e nder tan Kayar ko tan jakede ɓe gondi saabu yete balɗe 17 neni kaɗo laana ina majji ɓe jiyani ɗum ɓe mbi noon oɗo mo ganda kanko woni Boubacar Seye mo horizon sans frontiére wi tan ko ɗo e nder ɗo joni ko tolne 90 yimɓe ne goni tan e oɗon kaɗon laana ne ha joni tan ko tolne rewɓe e sukaɓe ina kewi hen ha joni ɓe mbi samedi ko tolne temedde ɗiɗi e ko tolne ujunere temedde ɗiɗi e sappo e goho yimɓe gummima e Sénégal gam tan faade toon to diwan mo Espagne ɓe mbi ha joni ɗum ko ganda woni tan ɓe convoyeur uji ɗi ɓeɓe dutti e woɗɓe ɓe ganduɗa kay ko bato mo ganduɗa ko ñumne koko tan nanga ine ɗum noon ko hakkude nogas e goho e lewru octobre gonɗen ndu ɓe mbi ko tolne 361 migrant ji tan woni ɓe ganduɗa yete duttama e nder leydi meɗen Sénégal walla tan duttama keɓani yaltude leydi ndi garene jayde besbi le jour ɗon wi tan ko oɗo saaha kay ko ganduɗa fayi e Barça walla Barsaq kay wonɓe toon to diwan mo Thiaroye ɓe ɗanaki saabi ɗum noon ko tolni balɗe 17 ɓiɗɓe mabɓe nani jeehi laana mumen ena majji ɓe nananaka ɓe gandanaka haydara ɗum ɗon noon ɓe mbi ne waɗi rewɓe ɗiɗo e tan ne waɗi waaji goto kañum jolno hen ko kañum joom suudu muɗum e sukaɓe muɗum ɗiɗo kaɗon laana noon woni ko yitaka taw garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi kay ha joni toon to Île Canaries koto ganduɗa kay sukaɓe nani gummani ɗum ne fayi toon ɗum ɗon noon ɓe mbi débarquement e weekend oɗo mana ko jippi ɗo e ganduɗa yete winoɓe ene jaaha toon to diwan mo Espagne ɓeɗo noon kamɓe ɓe mbi tan ko oɗo kay kaɗo laana kay ko ɗo e amokat tigui woni ko ganduɗa yete jippima ɗon ɓe mbi noon ɓe kay keɓani yettade to paano toyete mataw noon ɓe majju ha tan laana ka taari ha tan arti e Guédiawaye ko toon tigui laana ka ɗon dartoyi garen ha joni jayde l'observateur noon e oɗo subaka wi tan ko Macky Sall kay oɗo saaha kay ina ƴewtinda to banggue landa o ina heewi ko ganduɗa yete ina dilla toon yete ɗum ɗon noon ha tan tengti directeur cabinet mo président de la république ɓe mbi noon kanko Senghor Abdou Diouf goɗɗo oɗo saaha noon
goto fof noon bagasuji muɗum wonɗo ganduɗa ene jooɗi toon ɓe mbi ko timmi duuɓi nogas kanko Macky Sall noon ɓe mbi oɗo saaha kay hakkude duuɓi jeetati fayi duuɓi 11 ko ƴewtinda noon eko ganduɗa etene woni dille e nder leydi ndi ne heewi ɓe mbi yete ko tolne kuure ɗiɗi kay fiya ɗum noon ko hakkude tan oɗo mo ganduɗa woni yimɓe premier ministre e garde du corps ministre de la santé ɗum ɗon noon hakkude kamɓe ɓeɗon ndiɗo mataw tan nanggodiral dañi hen ha ko way noon dañi garene jayde las arti tan kañum koye konngudi Boun Abdallah Dionne noon e wiide mum tan ko tan neɗɗo mo ganduɗa kay kañum oɗo saaha kañum yette ala ko neɗɗo ɓurdi ɗum ko ganduɗa ene wawi wonde candidat tawa kañum wonani wi noon oɗo saaha yette wiyani hunde ko ganduɗa ne wawi tagde o wiye ko dil gardiɗo leydi ndi waɗi kono noon kanko o kay komo ganduɗa kankone amo yiɗi e destin makko ko goɗɗo yiɗi ha saabi kay kankone o sali wone gueɗe saabi joɗademo o wi ñett e gueɗe ɗe ganduɗa ne fawe dow makko garene jayde tribune ɓe mbi Amadou Ba nane campagne kono noon opposition o koɓe haɗaɓe ɗum oɗo saaha saabu kala gummiɗo ko wayno sandarmaɓe ina heewi tan wiide ɗum e duttoɗe walla ko way noon ɓe mbi tan visite mo ganduɗa woni Malick Gakou ɗum ɗon noon koko haɗa ɗum noon goɗɗo mo ganduɗa woni Halifa Sall kankone ɓe mbi tan ko o yettata ko toon to diwan mo Fimela ɓe mbi noon so ɗum ɗon ne woodi kono noon kanko oɗo kay mo ganduɗa ete woni premier ministre walla tan wonɓe banggue état kamɓe campagne mabɓe aɓena mbaɗa ɗum no hanniri ni garen ha joni jayde Dakar Times kanko noon yeehi tan ko toon to diwan mo caggal leydi to diwan mo Mali ɓe mbi noon danger gonɗo toon o noon ne wawi wasde woppude Sénégal kamɓe saabu ɓeɗon terroriste uji nani ɓuura ɓafde ina ɓaɗo laabi walla tan banggueji ɗi ganduɗa tene ɓuuri ɓaɗade e Sénégal ɗum ɗon noon ɓe mbi guerre tigui fuɗɗi hakkude kamɓe ɓe ganduɗa goni terroriste uji ɗi e tan wonɓe toon to diwan mo Mali garene jayde stade coftal ɓalli uddata damal e oɗo subaka ɓe mbi ko weekend mo ganduɗa kay baroɗe men ɗe kamɓene ɓe kolliti koye mabɓe ɓe mbi kay oɗo mo ganduɗa kanko woni Lamine Camara e tan Mame Baba Thiam ɓeɗo noon goni ɓe ganduɗa oɗo mo ganduɗa woni Boulaye Dia kanko oɗo saaha noon ɓe mbi tan ko doublé tigui woni ko ganduɗa o waɗi ɗum ɓe mbi Habib noon kañum nane nder histoire ha joni tan e tan match uji ganduɗa dañinoye weekend oɗo woni hakkude samedi e dimanche o woni match uji noon ɗi ganduɗa ɓiɓɓe Sénégal kolliti koye mumen hettiyankoɓe biyenkoɓe joni gutten hello wongo noon tigui hettiyankoɓe biyenkoɓe garen e ko ganduɗa ko kañum woni yette hello wongo ɗum noon en batta sona tan arde e ko wiyete Barça walla Barça koto jejjite noon ha joni tan koye Octobre rose wona ko ganduɗa yete woni ñalbi ɗi batteɗi dépistage uji gratuite ne daña nanɗo ɗum foof yo ya windo hen jooɗo faɗa waɗane dépistage oɗon saabu so ɓenni wonat ko ganduɗa yete serat goto fof noon oɗo saaha dépistage uji gratuitement nani mbaɗe walla so tawi jiɗɗo yaade hôpital waɗoya ɗum ka waɗa yoɓata tan ko ujunnaje 3 gam waɗa ɗiɗon dépistage uji cancer du col de l'utérus walla tan waɗane mammographie ɗum ɗon noon oɗo saaha koko ussa ha lewru octobre ndu gasane anda noon octobre hande ko 23 jiɓelle ko noon de hande ko 23 wadde noon hoto jejjite lewru ndu nani yaaha goto fof yaaha rewɓe yo jaa e to centre de santé ji yo jaa eko ganduɗa woni dépistage uji gratuite mbasa hulde mbaɗa ɗiɗon dépistage uji anda holɗo cellal ɓalli mumen tolni garen ha joni e tan banggue libération kañum noon arti tan e gueɗe ɗe ganduɗa goni Barça walla Barsak ɗum noon ko tan hewɓe oɗo saaha noon gueɗe ɗe haala muɗum hayso haalaka ina hulɓini yonti état walla mbiyen tan joguiɓe ɗeɗon gueɗe noon daro kala saabu noon ko wiyete ko heewi fo rufat saabu noon so ƴewtidama ko tolne ujunere 211
ɓiɓɓe Sénégal ina jalta ina jaha hoto tan neɗɗo jooɗo wiya ko kamɓe hen walla so ɓe mbartima ko kamɓe tinata ɗum saabu goto fof andi holko tinata ɗo jooɗi ɗo ha jarani ɗum rendinde mbuɗu e mbuɗu wiya ne faya toon to ganda woni Espagne yaade yiiloyo ko dañi hayso tawi Espagne ko lawol so naati nder Europe ma andu ko watta ɓeya ni woni ɓe ganduɗa yete ƴettata ko laaɓi pay mbiya ne paya toon to ganda woni lawol jiitangol joni woni lawol Nicaragua e danger ji gonɗi hen ɗi foof probléme aji gonɗi hen ɗi foof gueɗe gonɗe hen ɗe foof ɗo ganduɗa sa yeehi hande yimɓeɓe a tawataɓe a anda ɗumen a tawata toon ko leƴƴi goɗɗi ɗi ganduɗa ko ɓuuri hen hewde noon aɗa tawa hen drogue ji aɗa tawa hen ɓe ganda jaadani e sagoli mumen e ko way noon so ɓeɗon noon jogori wiide ko kañumen taccintuma ko wiyete ko tan kono noon so neɗɗo yeehi ha yete wawi joɗade laana wiyane yaaha ummo guila Sénégal ha Espagne taccude hakkude Nicaragua e faade États-Unis mataw wonata danger muɗum kono yimɓeɓe yo miijo no feewi danger ji ɗi pawata koye mumen ɗi so tawi ko bisuji nane lawol ngol toon to Nicaragua ko ganduɗa taccintaɓe bisuji nan toon laaɗe nan toon laaɗe ɗe ne taccina e danger ji muɗum bisuji ɗi ne taccina e danger ji muɗum ɓeɗo ndewa ladde hande bus hande jiyata bus ɗeɗon caɗele foof woni ko ganduɗa yete nane ɗiɗon laabi kono noon ɗiɗon risque ji foof so yeehi ha neɗɗo jaaɓi ƴettude kalis muɗum ɓitta yaaha toon to ganda woni banggue goɗɗo nanna ɗum toon wiya ngam yiiɗa yaade yiiloyade goɗɗum ande hulɓinima Afrique noon wiyete ko ne manque projet ji kono noon mankani liggey ne wawi wiyede manque ko haqqillantagal pawowo ɗo sukaɓe ngam liggo kono noon wona ko ligga waasi ɗo kono holno watte ha ligguey holno watte ha adda gartam ko ɗon probléme o woni te ko ɗon tigui foti waɗede assise uji jooɗe yewte ƴeewe ndemaka no watte ha yaaha ƴeewe mécanique no watte ha waɗe développé ƴeewe goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa nane nder leydi ndi no watte ha waɗa développé hande won hewɓe nanɗo ne mbaɗi investir ne jooɗi ne paɗa yiide gartam kono sa jooɗima yani ko paɗanoɗa e oɗon liggey sa waɗi buɗɗiɗi jeeya ɗum mbaɗa jogoɗa bujoy ndenda ɗum e goɗɗo ɗum ɗon fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hande ina metti sukaɓe noon ka goto fof andi ko wone nder ɓerde muɗum ha jarani ɗum ƴettude laana yalta Sénégal yaaha ko wawi hen wonde foodal en tout cas sukaɓe nani doga leydi ndi holko saabi ne doga leydi ndi ko ɗon question o woni hettiyankoɓe wiyankoɓe jaabowol ngol moɗon ne faade commentaire uji yo Allah waɗan en jaami kisal bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggal caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall